لو أننا نزلنا وهيس نلاتي ممنا نزلنا من جبني إليهم فيود مبع الملائكة ملائكة وكلمهم الموتى ما يقال دي مبع وحشرنا من دندني عليهم مبع كل شيء كلهون يهون وبلا e kuccodiral enen mbete dente dente ɓe jiidori Allah wi ma kanu li yuminu ɓe gona gonɗino mbi yo maleykaji ngar yo mayɓe maɓɓe gurtu Allah wi hayso min mbaɗi noon ɓe gonɗinta illa an yasha Allahu so wona ɓe Allah haaji gonɗingol mum ɓen kam ko gonɗinoɓe walakinna actarahum ay ko heewi e maɓe yeɗɗanani yajhaluna zalika ene majja ɗum ko heewi min ndimi on ɗo ɗum ene يجهلون أنا مجا وكذلك لكل جعلنا من بدن لكل نبي كلا النبي من بدن عدوا غجا هنا من بدن ما بيدو مكانا بكو أنبما وبشياطين أنا هنا سيرنيجي الإنس يمبي والجن جنيجي يوهي أنا تشكتكينا أنا سكتكينا بعضهم يقومون إلى بعض فيود يوغا زخرف القولي أيوة تشتغل كونغول توكال فنان غرورا اقامت mawɓe maɓɓe ɓe komtaɓe walaw sha rabbuka so tawi joomi welanoma ma faaluhu ɓe mbaɗatano ɗum Allah wi fazarhum woppu hefereɓe wa ma yaftaruna eko pepinto e nguɗo keferu wali tasaga bele oño ilayhi fewde ɗen penale af idatu ɓerɗe allazina na ɓen la yuminuna ɓe gona gonɗinoɓe bil akhirati l'akhira wali yaradawhu bele ɓe bele ɗum wali yaktarifu bele ɓe paggito ma hum no kamɓe muktarifuna keɓe paggito e bakkatuji ɓe lepte ɗum wa nazala aya garo o jippi ko lamma ɗara butuma nde ɓe ɗaɓɓi min annabiyyi sallallahu alayhi wa sallama ɓe ɗaɓɓe nelaɗo yo waɗa hakkude maɓɓe ñawowo Allah wi afa nelaɗo wiɓe Allah wi nelaɗo wiɓe afa gayrallahi yeti koko wona Allah abtaghi woni ko ɗaɓɓanmi hakaman ñawowo hakkude men wa huwa alladi ko kanko woni on anzala ilaykumul kitaba jippinɗo e moɗon qur'ana mufassalan ene feññina ummarade e gonga ene feññina fihi alhaqqu min albadili ene feññina hen gonga ummarade e fenade walladina ataynahumul kitaba ɓen ɓe min dokkuno ɗumen tawreta e linjila ko wayno Abdullah ibn Salam e wondi ɓe mum ɓen kam yaalamuna ene gandi annahu oɗo qur'ana munazzalun ko jippi anani munazzalun koko jippina min rabbika ummade joome anandi walla munzilun min rabbika walla munzalun ko jippi anani ko jippi munzalun koko jippina min rabbika ummade joome bil haqqi koye gonga jippodi walla munazzalun ko jippinade min rabbika ummarade e joome bil haqqi e gonga wala takunanna hoto laato min al mumtarina koye sikkitiɓe jeeɗa bisimillahi ko noon wa tammat o wi timmi noon kalimatu rabbika konkoli walla kalimatu e jangin mabɓe ko kalimatu enen ko kalimatu rabbika keɗe wiide o tammat timmi kalimatu konguɗi rabbika joome to banggue ñawoje e cappoje sidgan e gonɗugol wa adalan fof ko nunɗal tan ko tamyis anani de laamu baddili kalimatihi gostirgol alana konguɗi Allah ko wi ko o lundota ko ɗum wa huwa samiu kanko woni nanowo ala alimu ganduɗo ko golla wa in tuɗi akthara so tawi to aɗo anani o wi so tawi a ɗoftima ko heewi man fil ardi ɓen wonɓe leydi hefereɓe wonɓe leydi ɓe so tawi a ɗoftimama ɓe yudilluka ɓe majjinma an sabilillahi ga diine Allah en yettabi'una kamɓe noon ɓe ndewani illa dhanna so wona jikke tan keɓe jeddodirta e ma alhaali jiiba ko ɓe mbi ko Allah waɗi kay ɓuuri hande ñamede e ko neɗɗo waɗi eywa ɓe mbi ɗo Allah wi ɗum ɗon ɓe ngala hen jikke yananede in yettabi'una ɓe ndewani illa dhanna so wona jikke wa in hum wonani kamɓe illa yahrusuna so wona kamɓe fenoɓe ɗum tan inna rabbaka joome huwa kanko de a alamu kanko woni ganduɗo man yadillu mo ene majja an sabilihi ga lawol makko huwa kanko Allah a alamu kanko ɓuuri andude bil muhtadina e feewoɓe kanko andi fay jaasi kullam minhum ɓe ene peewa kay Allah ɓuuri andude goto hen fof maw yoɓ ɗum mi bamma telfini ɗo a faami ɗon de
allawi fakulu ñaame mimma zukira smullahi alayhi kala ko hirsa inde Allah haala e mum ñaame nde hirsete nde wiye bismillahi ñaame in kuntum bi ayatihi so tawi on laatima ayaji Allah mu'minina oɗon gonɗini wa malakum onon kam holko hebi on Allah ta'kulunde on ñamata mimma zukira smullahi alayhi ko inde Allah jangta e muɗum holko haɗi on ñamde ɗum wa qad fassala lakum on ceerdanama on peññinanama ma harrama alaykum ko Allah harmine moɗon walla ma hurrima alaykum ko harmina e moɗon illa madturirtum so wana non ko ƴoña ɗon ilayhi fewde mum so tawi masalan anani de a sellani ndo arunki ko ñamda ayi jiba ɗum kam aɗa dagnana ñamde la mani alakum min akli anani kaɗo alana on ñamde ko haala ko Allah haalani on ko harmi ko eyyi so tawi noon heege noon hankadi ari a ala ko ñamda le sago ñamaki jiba wa inna kathiran ay ko heewi la yudilluna ene majja bi ahwaihim e belaɗe mumen e belaɗe pittaɗe mumen tan bela iri ilmin tawa gandal ala makañum tan belete majja inna rabbaka joome huwa kanko de a'lamu kanko ɓuri andude bil mu'tadina e yewtoɓe ko dagi peewa ko harmi Allah ɓuri andu ɗum a faami o wi wa hadha laysa minhu wa qad bayyana lakum al muharram akluhu kala ko ganda ene harmi ñamde Allah feññinanima wa hadha ɗum ɗo noon laysa minhu ko mbiyaton ko inde Allah haala e mum ko ɗum wona ko harmi ay laysa min al muharrami wa amma ma lam yunassa ala hurmatihi wala hallihi fa huwa min qubayl al hilli li annahu ذكر أشياء واستثنى الحرام منها وي تتوي كونغاندا إيال على إبيد أمن حرم إيال على إبيد ندقي o wi ɗum hettata koto dagi to nawtete sabu kanko Allah tabaraka wa taala woodi ko haali o ittitidi geɗe karmuɗe hen ɗe fal haramu ma'dudun kala ko harmi koko limta ma'rufun fa mithlu qahwati ko wayno kafe en woddukani ko wayno masalan sigrat o wi ɗum ghayru muharramin o wi ɗum harmani illa an yatra lahu ma yahrumuhu so wana jolanamo ko ene harmina ɗum e so watti lorlude kay harmi wana sigrat o wi ko wiyaka sigrat ne harmi kono so tawi ene larla harmat kafe harmani kono so watti lordude harmat so tawi a yahi docteur wima sa yari kafe amayat sa yari kafe amayi ko a bartir walla ndeke sigrat sa are docteur yon makane wara walla e wana ɗum e min repakkeraji he ndeke wadde harmi sa simmima ka bartir kala ne mayɗa e sigrat ganduɗa ko jeygol paɗa par ce que ka bartir sabu ɗum wona pakkiraji he wona pakkiraji ko hunde harmude ko hunde nde ganduɗa ko ñawnore nde ha cooda ko ñawnanma ko waranma nan ɗo kutoroɗa ndeke sa simmima ama yi a waɗi e ɗum harmi ko ɗum woni kal israfi ko wayno ɓurtinde wata ghibil aqli so watti wirnude haqqille kadi harmi وحاصل ذلك أن يقول إن اعتاد ذلك وصار دواء له فهو جائز ستوي عندي ونهن توني ستوي كوي من موسي سنجري كافي كيوي كو سيلودي ولا سباندو بوم آمي سيادة سيري كافي هيوي كو سيلودي دك ودن واي دغات دون دغو وإن كان يضر جسمه ستوي نون ان لرلا e bandu makondu aw yusrifa fihi walla uburtini en fa huwa haramun dum kam ne harmita wa in istaghala bihi an ibadati man dubatin so tawina hadama gollude dawal Allah jidangal fa huwa makruhun dum kam ne harmi en anya fa kasratuhu imma haramun aw makruhun hebbinde ne ma en harmi ma en anya ko balde jene biida wala suuka asgal am do dati am do suuka baza agala ayyo afamide wazaru ngoppe wahiral ismi ko feeñi e bakkat ko baadinahu e ko suudi hen ko feeñi hen e ko suudi hen fof ngoppe bakkar kay ko suudi hen ngoppe ko feeñi hen ngoppe
wiyama ko jina wiyama kala gofol tan fa zahiru min ha ko feeñe bakkat ko wayno zina en ngurna nguyka en wa baqiyatu ma'asil jawarihi zahiriyat e ko heddi e goofi peñɗiɗi wal baɗiɗe ko heddi ko woni nder ko goofi goɗɗi ndebɗi koyno mawni kinare anje hasidade hawtade yeengo yidde kongu e gueɗe fof ko gueɗe karbuɗe nder wona waɗa ko barka allawi wazaru ngoppe zahira al ismi ko feeñi e bakkar wa baɗinahu e ko suuri hen inna alladina so tawi ko ɓen yaksibuna ɓe ene paggito al isma bakkar allawi so yujzawna ma ɓe joɓeta lakara bima kanu koɓe laati yaktarifuna eɓe paggito wala takulu hoto ñaame ma lam yudkar ismullahi alayhi kala ko ganduɗa inde allah haalaka e mum nde hirsete hoto ñaame ɗum so tawi maayi aywa masalan ene jiiɓi hoto ñaame so tawi hirsama inde allah haalaka hen hoto ñaame ko amma ko juulɗo hirsi o wiyani bisimillahi e teyaɗe walla o jiti o wiyani bisimillahi ɗum kam halalun o wina dagui tawde ko juulɗo hirsi so juulɗo hirsi wiyani bisimillahi e teyde wasde wiide e yejjidde wasde wiide fof ene ñaame faman taraka tasbi amdan aw nisyanan la tu'kalu zabihatuhu o wi yoga e seereɓe mbi so neɗɗo teyi woppi wiide bisimillahi walla jidi woppi wiide bisimillahi ene wayno ko so hirsi ñaametake wa qala ba'dhum in tarakaha amdan la tu'kalu won hen mbi ko so tawi o teyi o woppi bisimillahi ñaametake so woppi omo yejjiri walla o wawa ko wayno ko mumo ene ñaame almam malik abou hanifata non ɓen mbi noon wa qala ba'dhum at-tasmiyatu sunnatun wone almuɓe almam malik koye mon mbi wiide bisimillahi ko sunna nde ka fa in taraka amdan awdi tan ukilat wone almuɓe almam malik mbi so tawi a yejjiri wiide bisimillahi walla tawi hatta ñaamede imam shafi'i wi e kanko imam ahmad hanbal ben jogi ko kongude ɗiɗi e imam shafi'i hoy hunon wi imam ahmad hanbal non e jogi yeso ñaamede e jogi yeso wade ñaamede ndekere so tawi neɗɗo teyi tan ñaametake wa amma tubak so tawi wiyani bisimillahi innani ko wona allah e hatta ene ñaame so rendini kanko tubak inde allah inde ko wona allah ene ñaame walma mali noon wi ko so kerete hirsi wi bisimillahi isa ene ñaame walla bisimillahi jean paul do ene ñaame alman malik wi hatta ene ñaame li anna ismallahi ya'lu wala yu'la alayhi inde allah alaysa ko dow wonata ala ko wonata dow mu kala ko ari caggal mo haydara ala firti wa amma juulɗo noon so tawi rendini inde allah e inde neɗɗo e yeeso rendinde tawi ko ɗum kanko oɗo juulɗo ko murtaddu oɗo so hirsi ñaametake wa innahu ñamde jiiba o wiila fisqun ko fasigako wa inna shayaɗina ay sheyɗaneji noon la yuuhuna ene cokcokina ila awliyaihim fewde wondi won heefereɓe yi jaadilu ko haɓe jeddodira e won ko dagui e dangɗude jiiba wa in ada'atumuhum so tawi on ɗoftimama ɓe innakum onon la mushrikuna kono heefereɓe aya garo o jippi koye abou jahali woni sababu aya o hakkude abou jahalin e hamzata anna aba jahalin wiyama waɗi ñalawma goto ande abou jahali ko gañƴo nelaɗo allah no feewi waɗi ñalawma goto raman nabiyya sallllahu alih w sallam be farsin o weddinoma nelaɗo allah kanko abou jahali o yuppe dow nelaɗo allah ko wiyete cowodirde aɗa andu de o yuppe dow nelaɗo allah kanko oɗoma allah bonni fa ukhbirahu hamzatun on saha hamzatu haalana on saha hamzatu ko julɗo wonno bima faala abou jahali de woodi biɗo an hamzatu musidɗo ma o de hono abou jahali eywa kanko de o waɗi hande ko boni kam e hamzatu no ummino ko janoɗo raddoyde ene arta woodi kawruɗo e mum haalani ɗum wonde musidɗo ma o waɗi mouhammadou hande ko metti o wi hol ɗum o wi awoyon musidɗo o wi abou jahalin o wi holko waɗi o wi o ƴetti cowodiri o yuppe ɓandu nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam on saha hamzatu ene ummi raddoyde ene jogui laañal on saha hamzatu wonano julɗo hamzatu noon ari ha tawi abou jahalin ne dari ene seki
hamsatu ƴetti lañal ngal woni fiidemo ene fiyamo lañal ngal ne fiyamo omo wiya kanko Abou Jahli o wiya ba yafomi yatadarra ila hamsata yafomi fa yaqulu hamsatu omo wone kanko Abou Jahli o woni ya aba ya'la ande o wiyata hamsatu ko aba ya'la o wi bamu ya'la ala tara ma jaa bihi saffa uqulana wa sabba alihatana wa khalafa aba'ana bela yani ko adde men ko woni wadda ini haqqillaji min o jettima Allah be men woppi diine babirabe meden hamzatu wi wa man asfahu minkum uqulan ana makko hole burdo dayde enen kay buri dayde sabu ta'buduna al hijarata min dunillah odon dewa kaaje on dewani Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ñene hen hamzatu jabi Allah fa aslama hamzatu anani ñede o yuppi coowodiri en elal Allah ñene hen hamzatu jabi Allah ha rutte aduna ha yalti aduna ruttaki andi ni coowodiri kadi wonko mettata tawen arda jam ni coowodiri ardi jam wadi sababu o non ko hamzatu andi kañum ko Umar wiyete a faami kanko oɗo Abou Jahalin ko Umar bun Hisham o wiyete Abou Jahalin ko bammo majjere firata ko nelaɗo Allah innimo noon kono inde makko ko Umar bun Hisham noon o wiyete kanko Abou Jahalin nelaɗo Allah noon nde wonno hankandi taw hankandi hefereɓe mawɓe fof gay kokkolɗi fof hefereɓe on sa sinna Umar en kamɓe fof koɓe hefereɓe o nelaɗo en donki dañde doole kamɓen Hamsata jambareɓe fof ko ha hefere gonno Khalid bun Walid en ewa nelaɗo Allah lordi kiniɗo Allah yo Allah rokku ɗum goto e Umaruji ɗi ma Umar ibn al-As ɗo ma Umar oɗo Hamsatu o walla Umar ibn Hisham Abou Jahalin yo rokkuɓe tan goto e mabɓe tan mbete l'islam on daña doole seeɗa eɓe leeli jamma kanko Abou Jahalin e Hamsatu eɓe leeli jamma Abou Jahali hippi kanko Hamsatu o ajji nde yurmede Allah nde telloto nde telle e Hamsatu kanko tellake e makko ɗum ayi o jaɓani Allah ɗum tagi waldude hippude moƴƴani nde wonno kala ko telloto e jamma e yurmede an kam ala hen mbimi an ala hen a heɓata yani a heɓata ko woni Allah wi awa man kana mayyitan yati on mo ganduɗa ko mayɗoɗo woni saabu keferu ko mayɗo Allah wi gonnoɗo mayɗo saabu keferu fa ahyaynahu min gurtini ɗum wa ja'alna lahu min badani ɗum nuran annore yamsi bihi nde ene yaara ɗum finnasi e yimɓe kaman masaluhu yati oɗo ene wayno mo ganduɗa yeru mum fi zulumati mo ganduɗa woni koye niɓe laysa bi kharijin minha mo jogorani yaltude ɓe nandi oɗo koye keferu wonno min gurtinirimo saabu limanago woni Hamsatu e oɗo ko ganduɗa ko kefere te jogorani yaltude hen ɓene nandi mo ganduɗa ko yeru mum gonnoɗo yeru mum ko kefere wonno fi zulumati woni koye niɓe yani koye keferu woni laysa bi kharijin minha wona jaltowo e kefere he o woni Abou Jahali Allah wi kadhalika ni no Allah suɗirani julɓe ɓe limanago ni zujjina lil kafirina ni suɗirana hefereɓe ma kanu ko laatino yamaluna ne golla Allah wi wa kadhalika ni min mbaɗiri makkanaɓe ɓurɓe wonde naskaɓe ɓe ko mawɓe ɓe andi fasiqeɓe makka ko nayeɓe ɓe ko nayeɓe makka andi nayeɓe makka fof ɓuuri wonde huɗaɓe eyyi Allah wi wa kadhalika kama ja'alna fussaqu makkata akabiraha no min mbaɗiri fasiqeɓe makka ko mawɓe wuro ngo Allah wi ni ja'alna min mbaɗiri fi kulli qaryatin kala wuro yo wuro akabira mawɓe mujrimi ha goni bakkodinɓe wuro ngo mawɓe ɓe ɓuuri wonde bandiji wuro ngo mujrimi ha goni bandiji wuro ngo o wi kala wuro akabira mawɓe ɓe ɓen mujrimi ha gonata bandiji wuro ngo kala wuro ko noon e kala wuro mawɓe ɓe ɓuuri huɗede mbimi kala wuro wongo e aduna he mawɓe ɓuurata huɗede e waɗi mawɓe fewɓe kono waɗi mawɓe huɗaɓe ɓe noon cuuɗoto e nder mawɓe fewɓe ɓe a wawa andude ɓen so tawi sukaɓe pewji bonande kañumen kerda less so batu bati sukaɓe ne kaaɗe wadde ko boni ɓe mbiya goppeɓe onon no gonɗon sukaɓe nde onon mbananno ɗum ko cukako noon joni ɓe haydara onon ko noon tan mbanɗon eyyi ɓen woni mawɓe ñaññinoɓe sukaɓe yo mbat ko boni eyyi so tawi sukaɓe pewjiɗo bonande ko wayno lambaje walla pijuɗo walla gadda bammal walla gadda Yousoufou Ndour woodi wiɓe ala
hoto mbaddo hen so batu wadama wodate mawbe saateebe be moltido e sukabe be hettato yala onon so tawi hoto mawnide dum wana nden kaari wana ene badando do labbaji e ko hatta Allah fewni en peewi e dacce kabe mbattan be woni mawbe hudabe woni Allah wiino min badri mawbe makkanabe ko fatigebe ni ja'alna fi kulli qaryatin ni min badri kala wuro yo wuro akabira mawbe ben mujrimi ha ngoni bandiji wuro ngo be ngoni mujrimi ha bandiji wuro go ko mawbe ngonata mawdo kudado kay ko cukalel wurdo wana sanani mawdo ne moƴƴo ko mawdo moƴƴo ko amma mawdo kuɗaɗo cukalel ɓuri ɗum Allah wi waɗiri ni woli yamkuru fiha beele mawɓe ɓe pewje e nder wuro ngo paddo yimɓe ɓe gonɗinde Allah Allah wi wama yamkuruna ɓe pewjanta noon illa bi anfusihim so wona koye mabɓe koɓe pewjata ko koye mabɓe artata li anna wabalahu alayhim wama yashuruna nde wonno musiba o koye mabɓe artata kono ɓe ganda ɗum no wona wa ida ja'atuhum so tawi are mabɓe kamɓe makkanaɓe ayatun hawnide wonde nelaɗo Allah ko gonga ko haali ko qalu ɓe mbiyamo ne kanko nelaɗo Allah lan nu'mina min gonɗintamo de hatta nu'ta hamin dokke misla ma utiya hono ko rokkano ɗum rusulullahi nelaɓe Allah ɓe ko nelaɓe Allah ɓe dokka ko hamin dokke ɗum min jogorani gonɗindemo sowona minen min totte ɓen aya o wiya jippi ko Walid ibn al-Mughirata o wi hayso qala linnabi o wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi law kanat an-nubuwatu haqqan sanno annabagal ko gonga wonno la kuntu ana awla biha minka aywa oɗo Walid ibn al-Mughirata o tiimi e nelaɗo Allah wi so tawi annabagu ko gonga wonno ko min ɓuuri handude hen e ma ha ko min ɓuuri handude hen li anni akbaru sinnan sabu min heccuma aywa wa aktaru minka malan min ɓurma hewde halis wiyama ko Abu Jahli wi noon qala zahamana banu Abdou Manaf ɓe Abdou Manaf en poɗodiri e amen ɓittodiri e amen to banggue teddugal hamin mbayno pucci ɗiɗi baɗoji kursi ha batti wiide eywa minna ene amen nabiyun annabiyuha ilayhi ene wahyi e muɗum haɓe batti wiide noon eywa Abu Jahli wi wallahi la nu'minu bihi min jogorani gonɗindemo wala nattabi'uhu min jogorani rewdema ko abadan ha cey illa an ya'tiyana wahyun kama ya'tihi so wona wahyu ara amen honon ardema ko ni woni lan nu'mina minen min jogorani gonɗindemo hatta nu'ta hamin dakke misla ma uti hono ko rokkano ɗum rusulullahi nelaɓe Allah ay Allahu nana yeeso hakkude oɗo Allahu e oɗo Allahu wonko jangeteɗo jangeteɗo o wi kala ko duwiɗa ɗon sa jangi duwa kala ko duwiɗa koko jaɓete jangeteɗon ko allahumma man alladhi da'aka falam tujibhu wa man alladhi istajaraka falam tujirhu wa man alladhi sa'alaka falam tu'lihi wa man alladhi ista'ana bika falam tu'inhu wa man alladhi tawakkala alayka falam takfihi ya ghawtha ya ghawtha ya ghawtha bika astaghiithu aghithni ya mughith wahdini hidayatan min 'indika waqdi hawaijna wasfi mardana waqdi duyuna waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina bi haqqi al-qur'anil 'azim wa rasulil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin oɗo duwa duwete hakkunde majji o wi Allahu Allah dey alamu kañum ɓuri andude hayso yaj'alu ɗo waɗata risalatihi nele makko Allah ɓuri andude waɗata nele mum wala so yusibu Allah wi ma heɓ alladina no ɓen ajramuɓe ganda ko bakkodinɓe ko kaali ko Allah wi ma heɓɓe saharun ko wiyete ko yeera inda Allahi to ummarade Allah anani de ma ɗum heɓɓe wa adabun ede tashadidun cattuɗe bima kanu saabu koɓe laatino yamkuruna ɓe pewja faman yuridillahu kalama Allah muy an yahdiyahu ne majjinta ɗum yasraha sadrahu Allah anani nde fewnata ɗum mo Allah muy fewnude yasraha laɓɓinat sadrahu beccel mum lil islami so Allah muuyi fewnudema o laɓɓinat becce ma o yañaɗe ɗe jaaja annore o weddo to nder ɓernde to an kanti kala ko jiiɗa welete kala ko kuccanɗa newante e dewal Allah wa man yuride on mo Allah muy an yudillahu ne majjinta ɗum jaja'al sadrahu Allah waɗat becce makko dayyiqan ko ɓittude hay huude wawa nadde harajan cattuɗe ɓittugol so wiyama yo rew Allah ka annama yasaɗɗadu elle o defa ko ngabbude fi sama e asaman wiyeede yo jul waktu goto e wiyeedemo yo ngabbu dow asaman forta e makko kazalika ni Allah wi yaj'alullahu rijsa Allah ene waɗa tottu ummul e hollumo tan ho tottu warde
يجعل الله الرجس على الذين أرنون تتم قلوا يجعل الله الرجس وني الله وإرت لبت على الذين بين لا يؤمنون بأننا قومنا وهذا آن محمد كونغوندا يدومونكو صراط ربك كلا والجوام مستقيما بيمو يوم مفتو مستقيما بوتشنغول قد فصلنا الله من تنيني الآيات دليل جنغوتين باغو حتى أمين لقوم ونندين بيذكرون بأنهم باتشو لهم نوودين بدار السلام قال كسال عند ربهم تجوم مبه أنني وهو وليهم الله ونكيت مبه بما كانوا سبقوا بلاتنا يعملون ابن قال واذكر جنت يوم نحشرهم يوم نحشرهم يلوم من دندين بكم بتغورن جميعا دندانغال الله وي be demgal malaika ya ma asaral jinn ehe mon dental jinneji قد استكثرتم on kebbininima min al insi ummarade yimɓeɓe on bewniɓe wa qala awliya'uhum kamɓe seyɗeneji ɗi ɗoftinoɓe ɓe tabban min al insi to yimɓeɓe ɗoftiɓe ɓe mbiya rabbana joomi amen istamta'a dakhmitima ba'duna yoga amen bi ba'din e yoga yimɓeɓe naftorima cuɗgol jinneji wonande ɗumen jinneji ɗine naftorima ɗoftagol yimɓeɓe e mumen minen fof min dakhmitima jeyneji ɗi dakhmitima e amen e ko min ɗofti ɗumen ko minenne min dakhmitima e jinneji ko cuɗeni min aduna ko emin mbaɗa ko min bela joni noon wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana wa balagana joni min jettima ajalana lajal amen alladhi no ngal ajjalta lana ngal lajannoɗa min gari mbinɗa ko yawmal qiyamati an ganti min jettima qala ta'ala Allah wiyaɓe e ɗemgal malaikaji Allah wiyaɓe oɗon keewi haala annaru jeygol mahwakum woni tapporde mon khalidina ko on sasoɓe fiha toon illa ma sha Allahu so wana ko Allah haaji e waktuji mum yaltina on jaroyo ndiyam bonɗam ɗam so on jalti on saha naton humma inna marji'ahum la ila al jahim so on jari ndiyam pasɗam mbordi pasdi ndi ha on jari on ɗomɗiti duttoɗon jahannama inna rabbaka joome hakimun kanko woni ñeññuɗo e golle makko alimun ganduɗo tago mum Allah wi wa kadhalika ni no min dakhmiti wofoɓe yimɓe e jinneji no dakhmitori yoga mumen e yoga Allah wi ni dey no walli ba'da zalimina ba'dan ni dey yoga e toñɓe ni no walli min kettiniri ba'da zalimina yoga e toñoɓe min kettinen ba'dan e yoga goto hen fof ene wallodira e goɗɗo on bima kanu sabu koɓe laatino yaksibuna eɓe paggito e goof ya ma asaral jin anani fodde wal ma'ana kama mata'ana al insi wal jinni ba'dhum ba'dan no min mbaɗi feere yimɓe ɓe dakhmiti e seyɗeneji ɗi e sudde ɗumen seyɗanako jinneji ɗi min dakhmiti ɗumen e seyɗen e yimɓe ɓe rewde mumen hono seyɗeneji ɗi Allah wi nusallidu ba'da adh-dhalimina ala ba'd no kay yoga e toñaɓe kadi min gurtimen e yoga kala toñowo min gurtiɗumen ko goɗɗo on an ka toñowo min gurtuma e oɗo toñowo pindiron kadi o toño o tofiya ɗum on kadi wona an wawi oɗo toñƴa ɗum piiɗa ɗum Allah wurta goɗɗo toñma fiima fami fulan dembe haali o ni no walli ba'da adh-dhalimina ba'da kala toñowo o jarri borte toñowo goɗɗo so Allah wurtuma koye toñje tan annema Allah wurtema toñowo fima hañama leydi kadhalika no walli ba'da adh-dhalimina ba'da bima kanu yaksibun sabu ko ɓe mbaɗi ko ɗum Allah waɗata noon بسبب كسبهم من العاصي فيؤخذ الظالم بالظالم الله ننجر تونيو غد لما في الحديث ينتقم الله من الظالم بالظالم الله ان لفت تونيو او لفتير دوم تونيو غد ثم ينتقم من كليهما كدي ورتو كدي كامبي دي فغا تونيو او لفتبه الله لفتير ان كا تونيو او لفتير ما تونيو او لفت اون كدو لفتuma
a tooñi goɗɗo an wawi ɗum a waɗi ɗum ko welma Allah itta tooño goɗɗo wanma ko welni ɗum Allah nanguma an toññoɗo goɗɗo o nanga kadi toñƴomo joni o onon ɗifu kadi lefta on a faami kadi ولما في الحديث أيضا كما تكونوا يولي عليكم هنو تونين دوني نون تونين دون ومن هذا المعنى قول الشاعر نالنك غوتا أميما وما من يد إلا يد الله فوقها وما من ظالم إلا سيبلا بأظلم kon jogiɗa doole fof doole Allah ngoni dow ma kala ko jogiɗa doole Allah wawi wa ma min yadin illa yadullah fawqaha sembe ala so wana tembe Allah ne dow mum wa ma min zalibin illa sibla bi azlami hay toñowo goto kadi wonata e aduna so wana Allah jarri boromo ɓurɗo wawde toñje on kadi toñam wana Gaddafi toño mo toño adana o wari ɗum ko kaw makko o waɗi ɗum kudata o heɓi leydi ndi o wari ɗum waɗi heɓi leydi o waɗi ko wela no wayi ay kanko oɗo Gaddafi e on fof e baɗɗomo noon joni o ay baɗɗomo noon ay barnoɗomo kadi wala ni Allah waɗirta ban mo kanko o warno Allah wurte e makko barowo onne kadi Allah wurte mum barowo heddi ko soɓe ngari lakara Allah jokkitto o ma min zalika illa sibla bi azmi sa woni toñowo tan Allah jarri borte toñowo ara fiima ha ñama leydi ala ko mbawɗa hen heddi aɗa wiya min ɗalde Allah ɗaldata Allah ko a toña ya ma'saral jinni ehe mon dental jinneji wal insi dental yimɓe alam ya'tikum bele arano e mon rusulun nelaɓe minkum taw koye mon jeeya bele mi nelano nelaɓe jeeyaɓe e moɗon jettini yo jaa jettina ya haalam e moɗon ya ɓussuna aleykum ɓe ne qisso e moɗon ayati aya jam wa yunzirunakum jertina on liga a yawmikum hada kawrangal nelamon oɗo qaalu ɓe jaabi kamɓe nelanoɓe e mumen ɓe mbi sahidna minen kay Allah min ceedima ala anfusina e dow koye amen wonde ɓe jettinino qala ta'ala ɗum ɗo ko Allah ne haalane ko woni lakara ko jogori wonoyde lakara ko aywa qala ta'ala Allah wi ƴeew ɓe qirrima wonde yimɓe ɓe jettinima Allah wi wadde wa garrathumul hayatud dunya homtiɓe gurdam aduna ɗum haɗi ɓe gonɗinde Allah wi wa shahidu ɓe ceedi ala anfusihim koye mabɓe annahum wonde kamɓe kanude keɓe laatinoma kafirine keɓe yeddunoɓe ɓe ceedima e koye mabɓe keɓe hefereɓe ɓe gonno Allah wi zalika nelde nelaɓe nde aha Allah wi an ko woni fi lam yakun rabbuka siforaki joome muhlikal qura o halka gure tan bi zulmin e toñangi Allah watta ɗum Allah kanade halka wuro wonko joomen mbaɗi kala nde o addi lette wuro wonko joomen mbaɗi heddi ko gandi walla ganda kono wonko mbaɗi kay wa ahluha taw joomuru ngo ghafiluna ko welsindiɓe ko welsindaɓe Allah waɗata ɗum Allah kanade halki wuro o addani yimɓe o nela wuro ngo ene kalana yimɓe haala Allah yimɓe mbiya so mbi o saha wadda halkare makko kono yimɓe ganda Allah ganda hay won tan kalke o jaɓata ɗum wadde Allah watta noon Allah toñata ɗum woni an ko woni fi lam yakun rabbuka sifaraki joome muhlikal qura omo halka gure tan ɓe zulmin e toñange saabu toñje wuro ngo wa ahluha taw yimɓe wonɓe wuro ngo gafiluna ko welsindaɓe Allah wi watta noon lam yursil ilayhim rasulan yubayyinu lahum taw anelana e mabɓe nelaɗo mo ene feññinana ɓe o watta noon woli kullin ene wodani kala yo kala dendagal aduna o darajatun jobdiji mimma amilu ko golli kala neɗɗo yo neɗɗo ko golli ene jogui ko yoɓete so jam so bone wama rabbuka wonani joome noon bi ghafilin omo welsindi amma yamaluna keɓe gollata wa rabbuka joome alganiyu kanko woni jondiniɗo tago makko zurrahmati kanko woni joom jurum in yasha so welama noon yudhibkum o nawa on onon makkanaɓe o halka on wa yastahlif o lomtina min ba'dikum caggal mon ma yasha ko haaji e tagore kama ansha'akum hono no fuɗɗirno on in zurriyatini genƴi qawmin yimɓe akharina woɗɓe ha kono noon Allah noon waɗani noon walakinnahu abqakum rahmatan lakum o heddi on sabu yurmade on sabu annabi mon o kono gande innama tu aduna ko podano ɗon to bange masalan darga e ko podano ɗon to bange lettela atin koko arata laama haalata wama antum wonani onon bi mu'jizina ko on daɗoɓe Allah on mbawa dadde lette Allah ɗe ala foɗo ndewaton kul wiɓe ya qawmi e hemum yimɓe am imalu golle ala makanati komi alhaali mon innino min amilun mboɗo golla e alhaalam fa sawfa ta'lamuna mo on gandu man takunu lahu holmo laatani wonande ɗum aqibatu daari galle wattande bele
ko minen walla ko onon mo an gandu hol gonɗo hen e gonga innahu ko woni fi la yuflihu maletake adh-dhalimuna hefereɓe Allah wi wajalu hefereɓe makka mbaɗani lillahi wonande Allah mimma zara e ko Allah tagi minal harsi to banggue ndema wal an'ami to banggue nemoraji ko Allah tagno to banggue nemoraji e ko Allah tagno to banggue ndema yew hefereɓe mbaɗani ɗum nasiban gueɗal ɓe mbaɗani ɗum gueɗal yasrifunahu ila difani nemoraji ɗi Allah tagi ɗi eywa hefereɓe itta ɗum nawana jaleŋeji ko gawri ndi Allah tagi ɗi hefereɓe guitta ɗum nawana jaleŋeji Allah wi mbaɗino ɓe tooñi ɗum faqalu ɓe gonay wiide haza lillahi so ɓe gaski jawdi maɓɓe ha gasi to ɓe ndiɗo jawdi ɗe ko Allah jeeyi bi zamihim e gaƴogol maɓɓe ɓe gaƴi noon wona gonga ɓe gonay kidi wa haza ɓe mbiya kadi ɓe peccat asakal ngal ɓe peccat so ɓe gaski ha paari ɓe peccat asakal ngal hen hunde ɓe mbiya ɗum ɗo ko Allah jeeyi hen hunde ɓe mbiya ɗum ɗo ko jaleŋeji jeeyi ɗum wa haza li shurakaina ɗum ɗo ko jaleŋeji amen ko gueɗal mumen فكانوا إذا سقط في نسيب الله شيء من نسيبها التقدوه so tawi ɓe kocci asakal ngal ɓe nawanta jaleŋeji ngal so camayel walla butelel saami e gueɗal Allah ngal ɓe itta ɓe mbatta e gueɗal jaleŋeji ɓe nawa aw fi nasibiha shay'un min nasibihi tarakuhu ay asakal ngal ɓe nawanta Allah ngal ɓe mbiyata ko Allah jeeyi ngal eɓe dirtina ɗum eɓe nawa banggue goɗɗo so woodi ko saami hen e gueɗal jaleŋeji eɓe goppa ɓe mbiya Allah kam ala ko waɗata ɗum ɗo e nde feccere gueɗal jaleŋeji ngal so woodi ko saami e gueɗal Allah he ɓe guittat ɓe mbatta e gueɗal jaleŋeji ɓe nawa gueɗal Allah ngal so woodi ko saami e gueɗal jaleŋeji ɓe goppa ɗon wona faami kadi ɗum woni Allah wi fama kana li shurakaihim ko jaleŋeji maɓɓe ɗi jeeyi ko ɗum fala yasilu ilallahi ɗum kam yettata ko Allah ɗum ɓe nawanta Allah wa ma kana lillahi ko Allah jeeyi ko ƴeew goron fof wa yasilu ila shurakaihim ƴeew ɗum yettoto jaleŋeji maɓɓe ɓe nawata ɗum jaleŋeji ko jaleŋeji ɗi jeeyi ko yettata ko Allah ko Allah jeeyi ko jaleŋeji jeeyi ko jaleŋeji jeeyi kañumen jeeyi ko Allah jeeyi ko jaleŋeji jeeyi fof ko jaleŋeji tan ɓe gaƴa tan Allah haydara ɓe guittana ɗum Allah wi sa a boni ma yahkumuna keɓe ñawata nde ñawore bonde Allah wi wa kadhalika ni ne ɓe cuɗirana ko haala ko ni zayyana li kasirin ni suɗani ko heewi minal mushrikina e hefereɓe eywa qatla awladihim ni o suɗareni hefereɓe o warde ɓiɓɓe mumen suraka'uhum jaleŋeji mumen jaleŋeji ɗi cuɗani ɓe warde ɓiɓɓe maɓɓe ɗum woni zayyana li kasirin suɗani ko heewi minal mushrikina e hefereɓe qatla awladihim warde ɓiɓɓe mumen suraka'uhum jaleŋeji mon ay suraka o wonata fa'il qatla o qatla awladihim masdarum mudafun li fa'ilihi qatla awladihim suraka'uhum wana ko zayyana suraka'u ay zayyana suraka'uhum suɗaniɓe jaleŋeji maɓɓe kamɓe hefere ɓe qatla awladihim warde ɓiɓɓe maɓɓe faami ɗon de tagi kisa o wini o haali ɗum kisa kanko alma kanko ko ibnu malik wa ba'da jarrihi alladhi udifa la ka misli ka masali bi nasbin aw bi raf'in amala joni amilu o ene sella o nasbe amilu o ene sella raf'ede eyyo qatla naibul fa'il wana ko o ko wiya wana o heewɓe mbiyata zayyana li kasir min musik qatla wala walla zuyyina ay ko zuyyina li kefiri nde zayyana mabniyan lil maf'uli walla mbiya zujjina mabniyun lil maf'uli qatlu o wana naibul fa'il qatlu awladi ne ko qatlu wana wa awladi bil jari mudafun li qatli ay ko laafa hen wana mudafun li fa'ilihi wa shuraka bir rafi fa'il wana shuraka ko fa'il wana bismillah ko non
Allah wi waɗirini ko li yurduhum bele jalangeji ɗi kalkaɓe waɗi yalbisu bele jiɓa alayhim e maɓɓe dinahum diine maɓɓe jalangeji ɗi tummino wooda ko seyɗade nattoon wiye mbar ɓiɓɓe maɓɓe mbara seyɗade waɗa noon walaw sha Allahu so tawi Allah welanoma noon ma faaluhu ɓe mbaɗata ɗum wona kono Allah ne wela walla fadarhum wadde woppuɓe oma eftaɗon eko pepinto wa qaalu ɓe mbi hadihi an'amun ɗiɗo nemoraji wa harsun e gaaɗo ndema hijrun ene harmi eɓe jogui ɗum kadi ɓe mbi hen saji ɓe mbi ɗiɗo nemoraji e ndiɗo gawri hijrun ene harmi la yaɗamuha ñamata ɗiɗo nemoraji ñamata ndiɗo gawri illa man nasha'u so wonamo min beela holi on liggantoɗo jaleŋeji amen e ko wona ɓen ɗum noon Allah wi ko wi za'amihim hujja alade ko haƴare mabɓe tan wa ana amun ene nemoraji ɗi Allah tagi kadi hurrimata harminama zuhuru ha keceji mum waɗɗetake en janggino ɗum sawa'ibu en haami en wa ana amun ene nemoraji kadi seɓe kirsa ɗumen la yadhkuruna smallahi alayha ɓe jangtota ko inde Allah e hen seɓe kirsa ɓe mbiyata bisimillah ɓe kala inde jalan ɓe mbi ko Allah wi ɓe noon iftira an saabu pepidegol alayhi e mum Allah wi sayajzihim ma yoɓɓe bima kanu koɓe laatino yeftaruna e pepino wa qalu hen saji kaɓe mbiya ma fi buduni hadihi l an'ami kala ko wone deedi ɗiɗo nemoraji khalisatun dagani ko lizukurina ko worɓe amen kono womo harramun ene harmina ala azwajina e rewɓe amen ene jogui kadi ɓe mbaɗat noon wa in yakun maytatan so tawi noon ko jiiba walla wa in yakun maytatun so tawi ko jiiba ene wiye maytatun ne wiye maytatan wa in yakun ko hirsete wa in yakun dammuwol ngol so ngol laatima maytatan ko ngol jiiba ko maay ko fahum kamɓe fiihi e jiiba he suraka kamɓe fof gonata rendoɓe so maayi hirsa kam fof ɓe ndenda so hirsama no ɓe mbiya ɗum ɗo ko worɓe tan jeeyi debbo fof ñamata hen Allah wi sayajzihim ma yoɓɓe Allah wasfahum sifa mabɓe e dangude ko harmi e harminde ko dagi innahu Allah hakimun kanko woni ñeññuɗo e golle makko anani dey alimun ganduɗo tago mum kad khasira alladina pertiɓe en qatalu warnoɓe awladahum ɓiɓɓe mumen safahane ɗayre bi gayri ilmin tawa gandal ala ubbannoɓe ɓiɓɓe mumen e ɗayre Allah ɓeyde perti wa harramu karmini kadi ma razaqahumullahu ko Allah arzikini ɗumen karmini iftira an sabu pepidagol alallahi Allah Allah wi ɓeyde gaddallu majji wa ma kanu ɓe laataki muhtadina ko fewɓe wa huwa alladhi kanko woni on ansa a taqɓa jannatin gese ma'rusatin ɗe ganduɗa ko bertiɗe ene mbiyata layoje Allah wi min tagi gese layoje ɗe min jeyi goɗɗo ala wa gayra ma'rushatin ene hen kadi gona layoje ko darotoɗe tamaroje en gaweje en ene hen kadi ko layata ko wayno fatata en kappe en fof Allah wi ko min jeyi wan nakhla mi tagi min fuɗɗi tamaroje wa zar'a min fuɗɗi gawri mukhtalifan ukluhu ñamande mum ene luutodiri mbaadi mum ene luutodiri belemma mum ene luutodiri Allah ko mi waɗi noon wa zaytuna min kadi anani dey tagi kadi zeytuneje wa rummana e pommuji ene hen mutashabihan ɗi ganduɗa berber fu men ene nandi wa gayra mutashabihin ene hen ɗe ñamdu men kadi wona gotum berber fiɗi nandi kono ñamde wona gotum Allah wi kulu min samarihi ñaame e ɓesnoje mum ida asmara so tawi daari ɓendude wona so ɓendide ko adi ɓendude seeɗa so wuyolini tan ñaame aɗa wawi nadde guesa ma ewa itta wutaru makko taw ɓendidanana walla guitta tamaroje boɗeje seeɗa ƴakka hen kono noon wa atu haqqahu tottoye asakal ngal yawma hasadihi ñalawma mo hunde nde soña asakal ngesa waɗɗoto ko ma soñe so soñaka ne dari kay a ɓanɗaki tam wa atu haqqahu yawma wana firtani ñande coñƴa ya asku ala ko ñande coñƴa asakal waɗɗi hankadi asakal waɗɗima hen heddine gaskuɗa foof faami pularo wa atu haqqahu yawma hasadihi ay zamanu tayassara al ikhraj minhu zamanu mo ganduɗa ene newo yaltinde hen asakal ko nden
وظاهر في أناني وظاهر فيما لا يتوقف على تصفية وبي كو غاندا كو فيني آية كو فرتي كو سرداكا لقينيده نde dum woni zahirul ayati kal inabi waz zaytuni wan nakhli ko wayno o wi ko feeñi ko o yidi wiidema ya askuñene coñƴa ko wayno inebeje en de wonno dum sokketaake ko wayno reseji cokketaake ko wayno masalan tamaroje cokketaake dum sa soñi ñene coñƴa fo tan sa gasti ada way askuɗo so weti gaska de wonno sokketaake no sokke wa amma ma yahtaju ila tasfiyati so tawi ko hato jini e laɓɓinede ko kal hububi ko wayno gaweji gawri kay ko ma sokke fa yuqalu inna yawma inna aydo ene wiye yawma o ko zarfu muttasa'un ene yaanya wana nyande conjaata yaas ko ala ko bieda tan ko sa soñi asa kala waddima ko gasku ngogo ma labbinoyi ko zarfu يوم أكو ظرف ونف ظرف ونكو متسع فيشمل مدة الحساد والدرس إنه مفتي دون ده تشنجا والدراسي لابغول ولا تشوكغول ما تشنيا لابا ولا تشنيا تشوكا أو يقال إن يوم ولا ستوي وياما يوم أو ko muta'alliqun bi mahsufin taqdiruhu wa atu haqqahu alladhi wajaba yawma hasadihi totte haqqe baddido e ngese o totte haqqe baddido e ngese o nyalamo gasa ga sonya so tawi en gittimo zarfu baden wana masalan anani de yawma o wana muta'alliqu bi mahzufin yawma o wada do yowito non ko wa'atu haqqahu alladhi wajaba alayhi yawma hasadi fami dembo kaliko huwa la yunafa non anna ikhraj al haqqi ba'da tasfiyati firtani non hayso ko nyande hen kam ko ma labbina kam dimi firtani ala so kam labbina e kono eden gandi kay chammeje kam laabani ceer asakal chammeje ay so dagi man kam laabani dimi laabani de hay sari de wi'ani en non ko eden badano kono so sari hoori gaw jaban dum ko ba'da dars ko ma lappe wala sokke sabu sammere e fotani ene foti chammeje pota dum laabani dum sirani fe ene hen ko ngab bago ene hen ko ngonya ha baninate mum so hawre kadi baadon alu sini joni so tawi ne ƴeewa ewa ene wada chammeje ne weddo tan ƴeewata chammeje ceɓorɗe ɗe so tawi ko yanata asakal tan waɗano jalluɓe mbaɗa tan ballo tan chammel toksede nder loga yengel woni asakal ɗum sira deke lappede nde sokke waɗe gawri fof ɓetede ɗum ɓuuri ladde ceero min de kam noon paamirmi min de kam mi askata so wona mi sokku min de mi jaɓata ɗum hay kam mi dañi kono askina kay mi askata so wona mi sokka so yiɗi aduna o fof waɗano waɗini min kam ɗum wona haajam neɗɗo kay an gadi kay haade Allah wallima a jangi kay a andi ko dagi a andi ko harmi ɗo hoto yowita e goto yowita bindi ma ɗum jiiɗa hen dewal Allah julde korka dewgal ma kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko dewal Allah hoto waɗa hay goto e juuɗe mum waɗa juuɗe ma tan ko ganduɗa hawranani mum foto woppu ya haaju ma sabu sa waɗe juuɗe neɗɗo ene wawi taw neɗɗo anda ene wawi taw ko jumɗo ene wawi taw o hulani Allah i joni noon ɗum sira an affaire ma bon ɗum ya haaju ma neɗɗo ko neɗɗo tan ngay jam ko haajam mi wiyatama kala ko wona gonga watta kay mbaɗam tan ko gandum ko faami de mimi usru kam fima sugiya bisayhi aw nisfahu fima sugiya bi alatin en jangi ko usru kala ko yarnirte waame ko ndiyam addi ilam walla ko waame iwi tiwo adda ha e ngesa maro ni ko waame wana bagal ko bagal wi'a nisfu ko amma tawi ko ngesa maro ko waame walla wana ko waame regginta ha nder ngesa ma wana bagal mbadda deke o ko usul kamil o ko ngesa gawri ni heddi noon jom misbahu salik o kam wi haade o wi ko fima suge bil kulfati ko yernira tampere e posde kadi ne tampa ɗon seeɗa e kanko kan walli en hen kono heddiɓe fof jaɓani hay Khalil jaɓani ɗum
kamɓe fof ɓe mbi wo in joom khalil o zagar khalil o ko in usriya bi saylin hay soko waame o sooda ari naate ngesa makko usul kamil no gawri ni waame ngesa makko cooda walla e kono ko usul kamil o wiyata joom misba o non wi ko haade ko kulforto no wi hay pos ko kulforto e kanko enen on to ɓuri wadde intérêt men seeɗa jaɓanɗen mo tan jaaɗen toon kono kay ko a faami de nde wonno toon ɓuri wadde intérêt seeɗa tawde en dañiɗo ɓaggiɗen tan ɓaggoɗen toon e ɓaggode eyyo dal neɗɗo hoto wattan comme ko anda kala kaɗa wattan wat ko ganduɗa ɓuuri wala tusrifu hoto ɓurtine holko woni ɓurtinde mbiyeɗa ko ya tottu haqqe ko askata ko ya tottu ɗum oto ɓurtin kadi annene oto hokku fofof jooɗoɗa ala innahu Allah la yuhibbul musrifina Allah yiɗa ɓurtinoɓe ko dottanma koto waɗ ɗum weddi ko oto tawe oto nafgo ɗum kadi e goofi Allah oto waɗ ɗum fof sabu aya o woni sababu mum ko goto ne wiya sabitu ibn qais sarama 500 aywa nakhlatin yawma ahadin nyalama goto o tonino masalan tamaroje temedde tamaroji fa faragaha serndi dum o rokki miskineɓe ha laaɓi walam yatruk li ahlihi shay'an wa panani himɓe galle makko haydara o sakki ha laaɓi Allah wi wala tusifu innahu la yuhibbul musrifin Allah wi ko ya sakko gona ɓurtin kay yimɓe jiiɗi ñamde kadi yo day ko ñamde an kay e wiya ka hara sakko kono sakko ka e wiya ka hara sakko kono kadi saɗa sakko ka andin cakkortoɗa Allah wi wa min al-al'ami omo fuɗɗi kadi e nemoraji hamulatan ɗi ganduɗa ene sella waɗɗede molon hono no geloɗi mawɗi ɗi mbaɗɗorteni o farsan ene hen molon kon ganduɗa mbawa waɗɗede Allah wi kulu mimma razaqakumullahu ñaame ko Allah arzigini on ko wala tattabi'u hoto ndewe khuduwati laabi ash-shaytani hoto karmine ko Allah harminani hoto dangne ko Allah dangnani innahu shaytani lakum wonande on aduwwun ko gañomo binin peññinɗo gañgo samaniyata azwajin fasongaji jeetati nana e dammiri walla nana e nemoraji mina da'ani to bange bey wana ko ɗiɗon to bange baali jawdi e mbaalu ana woni ɗiɗi woni isnayni ɗiɗon dewele gorel wa minal ma'zi to bange beyne isnayni ko dewele gorel wana woni nayi ay qul wiɓe an Muhammadu ɓe ganduɗa ene karmina goriɗi hen sahaji walla karmina debbi ɗi hen sahaji wiiɓe ɓe mbi ko Allah wi noon wiiɓe a azzakarayni beele ko gori ɗiɗi ɗi beele ko ndamdi e jawdi harrama Allah harmine mon amin unsayayni walla ko debbi ɗiɗi beele ko mbeewa walla ko mbaalu Allah harmine mon namdoɓe walla Allah harmini amma stamalata alayhi arhamul unsayayni walla ko ganduɗa ene mofti e mum arhamu rangaji al unsayayni debbi ɗi walla koko debbi ɗi goni deeɗi koko ɗum harmi mbeɗe yiiɗi kaɓe kalanami nabbi uni bi ilmin kalane kam ɗum e gandal beele ko mbiɗon Allah harmini ko beele ko gori ɗi harmini walla ko debbi ɗi walla koko debbi ɗi gonata deeɗi ko ɗum Allah harmini kalane kam in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi ko mbiɗon ko Allah wi noon wa min al ibili kadi ene geloɗi kadi isnayni ɗiɗi ndewa e ngora wa min al bagari ene nayi kadi isnayni ɗiɗi dewe ngaari e nagge wona woni nayi yente ɗi e nayi woni jeetati qul wiɓe an Allah wi wiɓe an Muhammad a azzakarayni yeti ko ngeloba ngora e ngaari harrama Allah harmini e mon amil unsayayni walla ko debbi ɗi ngeloba ndewa ba walla ko e nagge nge Allah harmini e mon amma stamalat walla koko mofti alayhi e mum arhamu rangaji al unsayayni debbi ɗi walla ko ngeloba ndewa ba woni reedu ko walla koko nagge nge woni reedu ko ɗum Allah harmini am ɗaccuni kuntum mataw bom on laatinoma suhada oɗon tawa id wassakumullahu bi hada ñalawma mo Allah wasi toon oɗo ɗeɗo gueɗe mata oɗon tawa ɗum tungdi ɗon oɗon tungni hen firti ko wona gonga bal antum kadibuna on penat on takki Allah faman adlamu ala ɓurɗo toonje noon mimman
iftara e on pepiniɗo alallahi Allah kadiban fenade li yudilla nnasa pour majjina yimɓe bi gayri ilmin tawa gandal ala inna allaha ɗo lamɗo Allah la yahdi al qawma adh-dhalimina Allah noon fewnata yimɓe ɓe ganda ko toñoɓe kul wiɓe la ajidu min de kam mi tawani fi ma uhiya ilayya ko wahaya e am ko e tawani hen muharraman ko harmina ala da imine ñamde yadamuhu ne neɗɗo ene ñama ɗum min de mi yani ko jangumi ko e ko Allah haalanimi ko mi yani hen ñamde nde ganduɗa ene harmi ne neɗɗo ne ñama illa an yakuna mayta tan so wona noon wona jiiba aw daman masfuhan walla wona ƴiƴam puufo jam aw lahma khin walla wona tew babatugal fa innahu ɗum kam rijsun ko soɓe ene harmi aw walla fisqan walla taw ko fasigago uhilla li ghayrillahi bihi nde hirsete nde ko inde ko wona Allah haalano hen ɗum kam ñametaki kono hay ɗum famanide ɗurra kala mo ƴooña ronki ko ñaami heyɗi tampi yi ɗum gayra bagin tawde o wona omo bewi wala aadin wona omo yawti ko dagi omo feewi ko harmi o ñaami hen fa inna rabbaka joome gafurun ko jaafotoɗo ko neɗɗo o ñaami rahimun ko jurmotoɗo ko neɗɗo o ñaami omo yurmo ɗum faami de joni o yulhaqu bima zukira bisittati ɗeɗo geɗe jeegom ɗe Allah limtani en ñametake ɗe ene ƴenguitine hen kulle zinabin min asibai kala ngati baɗɗi ñiiƴe dow wa makhlabin min aɗayri kala ndiwri bandi jagge ñametake kala kullel bangel ñiiƴe dow ñametake o wi Malik almami Malik radiyallahu anhu o wi kasibai waddubi'i wassalabi wal hirri ko wayno ngati boyuji en ko wayno baroɗe wiyete sabu ko baroɗe en cewɗi en waddubi'i walla ko wayno pobbi wassalabi walla ko wayno caafaɗi wal hirri walla ko wayno ulluɗi wazzibi walla ko wayno boy ɗeɗo geɗe ñametake to bange ko waɗi jagge noon to bange liwri kassagari ko wayno liwre wan nasri ko wayno dutal wal waɗa waaɗi ko wayno wili wilde ɗum ɗo o wi ñametake wa hada no madhabul imam Shafi'i wi ɗum ñametake to mum wa amma inda malikin wa amma malik almami malik noon fa jami'u ɗuyuri yajuzu akluha almami Malik wi dendagal ko diwata ene dagi ñamde ciilal mum dutal mum kala ko diwata ene waɗi bibje ene ñaame almami Malik noon wi ma adal waɗu so wona noon wilwilde o ñamata ɗum fa yukrahu akluhu ene aña ñamde ɗum wa jami'u sibai makruhatun dendagal ngati mbarodi takri cewngu harmani kono ne aña ma adal kalbul insi so wona dawaɗi men naskaɗi jawɗi kam ne karmi wal irdi wandu noon e dawaɗi men ɗiɗo fa fihima qawlani konguɗi ɗiɗi goni hen bil hurmati wal karahati ɗiɗo dawaɗi baɗoɓi wowɗi e wandu konngol almami Malik jogui ɗo harmi ñamde konngol omo jogui ɗo harmani añede wa amma al khaylu wal bighalu wal hamiru al insiyya fa mashhuru madhhabu malikin annaha muhramatun so tawi noon ko pucci e mbam puccuji e bamɗi min kanoji ɗo ɗi ganduɗa ko contenaire uji jabanaɓe ɗi ɗon ko lolli e madhhaba malik ko harmude ñamde seɗi ndeguinode jabanaɓe kewatew wa mashhuru madhhab madhhab Shafi'i to bange madhhab Shafi'i noon ko lolli toon ibahatul khayli pucci ne ndegui ñamde to bange madhhab Shafi'i duna al bighali wal hamiri wa amma bam puccu walla mbabba ɗum kam dagaki ñamde e madhhab makko puccu noon ene ñama koye hadith rasul sallallahu alaihi wasallam fawi wa alal ladina haadu ene ɓen yahudiyankoɓe kadi harramnaɓe min karmini kulla di zufrin kala ko waɗi segene yahudiyanke ñamata ɗum ko wayno geloɗi en ko wayno dawuji en ene harme yahudiyanke ñamata zi fof ñamata ɗum ene harme wa minal bagari ko wayno nayyi
wal ghanami ko wayno bey Allah wi harramna alayhim min karmini e mabbe kambe zifuji suhumuhuma bellere dido bellere de e ɓooƴe ɗe ɓo cawɗiɗi ɗum ɗo ene harme mabɓe ɓe ñamata illa ma hamalat so wona ko rondi ɗum zuhuruhuma keeceje mabɓe ay keeci dammuwol pellere gonore ƴiyal ɗe ƴiye gonoje dow ɗe pellere wonde hen nde nden harmane mabɓe awil hawaya walla ƴongoji ɗi karmane mabɓe aw makhtalada bi azmin walla ɓellere jillude ƴiye ene mbiyata mbu'a ɗum kadi harmane mabɓe ɗum eɓe ñama ɗum baasi ala Allah wi zalika ko addani min har min dema ɓe ɗeɗo gueɗe jazaynahum min joɓiriɓe ɗum ko bi baghihim sabu bewre mabɓe e toñange mabɓe wa innanu minen Allah wi la sadiquna ko min gonɗuɓe ko min kalata ko fa in kazzabuka soɓe pennima e ko kalata ko an Muhammad fa qul wiɓe rabbukum jommon zu rahmatin ko joom jurum wasi atin ya jurum jaƴƴo Allah ne jogui ɗum sabu o yaccinani lepte wala yuraddu ba'suhu ruttata noon anani dey wala yuraddu ruttotako ba'suhu lepte makko so tawi ngari anil qawmi ga yimɓe almujrimina bakkotin sayaqulu alladhina asraku ene jogori wiide ɓe ganduɗa ko hefereɓe ɓe mbi law sha allahu so tawi Allah welanoma ma asrakana min dewatano ko wona Allah minen wala abauna babeɗe ɓe dewatano ko wona Allah wala harramna so tawi Allah welanoma min karmintano min shay'in hay hunde deke ko min karmini ko e ko min dewata jalengiji go bi masiatihi ko haajanema ko kanko Allah deke fa huwa radin bihi mo wela kazalika Allah wi no ɓeɗo penniri ni kazzaba alladhina min qablihim adinoɓe ɓen ko noon pennirno nelaɓe mumen hatta zaqu ha ɓen meeɗi ba'sana lefte amen kamɓe ni ɓe padda ɗum kul wiɓe hal indakum yeti ene ɗo mon min ilmin gandal wonde Allah ene wela so tawi oɗon jogui ɗum fa tukhrijuhu jaltinon ɗum lana wonande min ganda la ilma indakum on galana ɗum gandal on peridi tan in tattabi'una on dewani e ɗum illa dhanna so wana jik wa in antum wanani onon illa takhrusuna so wana ko on fenoɓe tan ɓol wiɓe so tawi on ngala hujja ko kalaton ko gande kam falillahi alhujjatul balighatu Allah kam ene jogui hujja timmuɗo falaw sha'a so tawi Allah welanoma fewnude on la hadakum mo o fewnan noon ajma'ina onon fof so Allah welama fewnude yimɓe hol bawɗo bonno ɗumen ɓol wiɓe halumma gadde shuhada'akum seedeji mon alladhina no ɓen yashhaduna ɓe ene ceedo anna allaha wambe Allah harrama hadha kanko woni karminɗo ko karminɗon ko gadde seedeji fa in shahidu so tawi seedeji ɗi ceediɓe kam an Muhammadu fala tashhada ma'ahum hoto seedodo e maɓɓe wala tattabi ahwa alladhina hoto rew belaɗe ɓen kazzabu fennunoɓe bi ayatina e ayaji amen walladhina e ɓen ɓe ganduɗa la yu'minuna ɓe gonɗinani bil akhirati l'akhara wa hum kañum en bi rabbihim e joomen ya'diluna ene panda dewal en hoto tefta ɗumen kul wiɓe ta alaw ngare so tawi jiɗɗon andude koko dagi e ko harmi ngare atlumi janga ma harrama rabbukum ko joomon harmini aleykum e mon ngare mi haalana on holko Allah harmini Allah tushriku bihi shay'an koto ndendini e makko hay hunde non o wi wa bil walidain Allah yamiri on ko yo on moƴƴan jinnaɓe mon ihsanan e moƴƴingol Allah wi on wala taqtulu hoto mbare awladakum ɓiɓɓe mon holko addante on wardeɓe min imlaqin sabu hulde basal mbiyeɗon yo on mbar ɓiɓɓe mon on ngala ko ñammin ɗon population o heewi leydi ndi wawa jogade ɗum noon rewɓe uste jibinirgol moɗon docteur eɓe ne kaala ɗe penale radio ji ne kaala penale cukalon keccon ene pijira diine moɗon Allah wi hoto mbaɗe ɗum wala taqtulu awladakum hoto mbare ɓiɓɓe mon min imlaqin sabu hulde basal hoto mbaɗe ɗum sabu nahnu narzuqukum minen goni ñamminoɓe on wa iyyahum en kamɓe fof minen ñamminta
neɗɗo wawa ñamminde neɗɗo sa yiɗi jibin ujunere neɗɗo ɗum ko Allah ñamminta sa jibini gotel so Allah yantani ene ñamminta feere ma bona o ɗalduma hen feere ma bona ɗum noon jibine ha heewa ujunnaje ɓiɓɓe yo ngar hay hunde ko nelaɗo Allah wi noon nelaɗo wi tanaka hutana salu jibine ndese jibi noon fa inni mukasirum bikumul umama yawmal qiyamati ñalawma darga komi baddeteɗo wasu ɓuura hewde leñol ɗum noon ndese jibi noon ni sa jibinani aɗa jogori dañde anni ɗum nelaɗo wima cukalel dewel jorguel guite jagga micro koko harmuno haalde daro e hakkude tesante batu jagga micro ene haala minen komin doctereɓe min mbini camtat kuɗani Allah ko kuɗaɗo hoto heɗo haala makko hoto jab so docteur ko kuɗaɗo so goɗɗo ko kuɗaɗo hoto jab e ɓene ƴetta toɓɓe eɓe mbaɗa kunude ɓiɓɓe moon eɓe puntira on lantine onon huɗaɓe ɓe ɓe gadda lantine ɓe mbiyamon wala ko toɓɓe fof heɓata lantine mbete sa ñama lantine a maya honde lantine joni mbete wona joni cekke jogui lantine ari ande ko lantine nafanma so wona omo bonna diine ma e aduna ma omo hanma jibinde omo yarna ɓinguel ma toɓɓe an kam a diwti ɗon o wawa yarnudema kono omo funtuma ɓiye o ko ono tomboyto tubakko say kañum ala haaje mawɗo jogui haaji koye cukalon so ari ko ɓen bonnata diine mumen mawɓe han gandi jalli ala ko ɓe mbawi mumen ɓe mbi kadi ɓe gaddi pinguji ɓe mbi wonde kala dañƴo duuɓi 15 debbo fewde 40 on pingete tatanos ɓe mbi ɓe puntir ɗum rewɓe ɓe wona tatanos wona gonga ɓe cemtat yimbete mawɗo artake tatanos ɗum ko jibinoɓe mbiya beele ne mbasa jibinde ɓen ɓe pingata ɗum sa pingaka heɓata fébion sa pimbaka heɓata lantine en mbarama de diine men boni eɗen mbirda eɗen juula diine men ene bonne en tinani tubak buuɗi iwrata ɗum ko saro bone iwrata mbuuɗu ko sara ene ŋeppite tan ne wiye ko bolle puyɗe ha gasa bone yane men aha ɗum ɗo Allah wi hoto mbare ɓiɓɓe moon seɓe gaddi pinguji mabɓe pandu lakara seɓe gaddi toɓɓe mabɓe ɓe toɓɓo yumiraɓe mabɓe hoto toɓɓe ɓiɓɓe moon kala de deppuɗo ha ɓiyum toɓɓa ma windene bakkan mo momtatake ha ce naata jeygol kadi yafetake Allah ka teɗo ko kuɗaɗo addi ene funtuma mbima ko ñaw mboofu bolle puyɗe yimbete mawɗo wofdata penat wona gonga ñaw mboofu eggi leydi ni ko ɓooyi wala tagrabul fawahisha hoto balle ɗe ko boni gueɗe bonɗe hoto balle ɗe ɗum mawni kinare hoto balle ɗe ko wayno jina hoto balle ɗe Allah wi ma zahara minha ko feeñi hen hoto balle ɗe wama baɗana ko suudi hen hoto balle ɗe kala ko boni hoto balle ɗe ko feeñi hoto balle ɗe ko suudi Allah ne haɗa en ɗum ɗo woni ko Allah harmini o wi ko garemi haalano ko Allah harmini Allah ne haalani ko harmini wala taqtulun nafsa hoto mbare fittandu allati no ndun harrama Allahu ndu Allah harmini e warede ɗum illa bil haqq Allah harmini ko neɗɗo warede dey so wona taw o waɗi koko boni ko ene waramo o jini ko desɗo o ware walla o wari hoore warte i jonno neɗɗo wara hoore wiya a siras ala ko ha siraɗi wona ha siras ko ha siraɗi woni ɗon neɗɗo kayini jerodira neɗɗo e kayine jerodira pele oto felma ma mayde ngerƴu ma mbiyeɗa ya haalde e kayitaji yiyaɗa jogori haalde ko jabata zalikum ɗeɗo gueɗe de wassakum bihi Allah ene wasiyo on ɗum yo on goppune harmi la'allakum ta'qiluna beele jogon haqqillaji paamon wala taqrabu hoto malla ɗe maalal yatimi hoto malla ɗe jawdi al yatimu fof hoto meme illa billati so wona nden hunde hiya kañum ahsanu no moƴƴirta kala no jawdi al yatimu no moƴƴirta oɗon mbawi ɓallade ɗum kono ko wona no moƴƴirta kam hoto ɓalla ɗe goppe kala ko ustata ɗum nden to ɗe hatta yabluga hawa yetto asuddahu cagatago makko haw watta hoyɗitade o ƴoƴa tottamo jawdi makko Allah wi o yamiri on wa awful kayla yo on timmin ɓetuwol misana e peese bilqis e nundal koto guste Allah wi la nukallifu min defani noon nafsan fittandu illa wus'aha so wona fodde hattan mum so tawi aɗa ɓetanno woodi ko saami a tinani walla aɗa peesanno woodi ko manki a tinani Allah ne andi anniyama jaggirtama ɗum so tawi noon a tawi mankinɗa ɓetu walla tawiɗa ɓurtinɗa ɓetu ɗum kam Allah ne nangirma ɗum ko tinani ko noon o wandaka wa ida qultum Allah wi so ɗon
oɗon kaala e ñaawoje walla oɗon jewta Allah wi fa adilu nuɗe kaale gonga walaw kana hayso laatimo mo kalanta o walla mo kalata e dow mum o za qurba komo jiiduɗa so tawi komo jiiduɗa ceedantoɗa walla komo jiiduɗa ceedotoɗa e dow mum Allah wiya haal gonga ɗum ɓuri sirde ko ɗum woni ko jogii battande nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ulil haqqa walaw kana murran haal gonga hayso ɓuri mbaali katandiri hadde haal gonga walaw ala nafsika haal gonga hayso ko e dow hoorema irru mbiya koye fenande gonni kaala yimɓe ɓe nana oto hul Allah hoto hay goto aw anani wabi ahadillahi aadiji Allah ɗi gadodirɗon e Allah e aadiji ɗi gadodirɗon e yimɓe hono mon Allah wi aw fu timmine zalikum ɗimmon wassakum bihi Allah ene wasiyo on ɗum la'allakum belejo onon tazakkaruna oɗon mba coro Allah wi wa anna haza ay oɗo wasiya mo Allah wasiyi on Allah wi siraɗi mustaqiman ɗum ɗo woni lawalam poccingol siraɗi mustaqiman alhaali laatade ene focci ɗum ɗo woni lawalam alhaali laatade poccingol fattabi'uhu ndewe e maggol soɗon jiiɗi foccade wala tattabi'u subula koto ndewe e laawon tokoson kon fatafarraqa bikum laawon tokoson kon ngooña on an sabilihi ga laawol fewde makko ngol koto ndewe laawon ooñi kon ngoppina on laawol mangol ngol nden to ɗe ngol ɗon laawol ruwiya روى الدار القطني عن ابن مسعود عبد الله بن مسعود أوي خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا نلادو ميدين نيلاما غوتو o diidani min diidol portingol loy fewde makko summa qala hada sabilallahi o wi ɗum ɗo ko laawol Allah hada sabilullahi humma khadda khududan o ƴetti diidon gorkon o diidi bange nanol diidol pewgol e makko ngol humma qala hada sabilu ala anani subu hadhihi subulun ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayha o wi nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o meedini ñalawma gooto o diidi diidol portingol fewde makko to bange nano diidol ngol o waɗi ndiidon sara ɗon o wi ngol ɗo laawol woni laawol Allah o wi ay konɗo ndiidon kala diiden seyɗaane nan ɗon soppini sa arima sel ɓe daroto koye laawol mangol ngol sa ari ɓe ay ngel laawol rewe mum ɓuri yawde ñande ndewɗa e meggel ɓo judde fof jiya tuppi aɗa wani laawol kay yiwa tuppi oy ɗum woni anna hada siradi mustaqiman ɗum woni wala tattabi'u subula oto ndewe e laawon tokoson kon fatafarraqa bikum ay laawon kon ngooñiro sabu mon woni ceernde on an sabilihi ga laawol makko laawon tokoson kon ooña on ga laawol fewde Allah zalikum ɗum de kam wassakum bihi ɗum woni ko Allah wasi on la'allakum belejo onon tattaquna oɗon ndento Allah wi humma refti atayna Musa min dakki Musa alkitaba ko wiyete tawret tamaman e timminde ni'ma Allah alalladi e nden hunde ahsana nde ganduɗa ko ɓuri moƴƴude to bange darorgal wa tafsilan e peññingol li kulli shay'in kala hunde yo hunde ko neɗɗo ne harjina to bange diine wa hudan kode peewal wa rahmatan kene jurum ta'allahum belejo kamɓe aleykum mawɗum kay tarikallah marhaba mawɗum kay tarikallah alhamdulillah tarikallah mawɗum tarikallah bisimillah mawɗum
la'allahum belejo kamɓe ewa biliqa rabbihim e kawrugol e joom maɓɓe to ummital yu'minuna eɓe gonɗina wa hadha o qur'ana noon kitabun ko deftere anzalnahu min jippinide mubarakun kede waɗande barke fattabi'uhu ndewe e mayre onon makkanaɓe rewde e deftere nde ko gollude ko woni e mayre wattagu ndento ɗe keferu la'allakum belejo onon turhamuna oɗon jurme Allah wi deftere nde jippori ko an taqulu hade mon wiide innama unzila alkitabu ay tefte kay jippino ko ala da'ifatayni e pelle ɗiɗi hade mon wiyoyde yawmal qiyamati minen min gandano diine defte jippi koye yahudiyankoɓe e annasara en ɓen min qablina ɓen ko gadi min wo in ko woni fi kunna min laatinoma ni an dirasatihim ga jangin mabɓe ola gafilina ko min welsindiɓe min nanata ɗemɗe mabɓe ko ɗum haɗi min andude diine hade mon wiyoyde noon yawmal qiyamati Allah ko ɗum addiri qur'ana noon ari ko arab oɗon nana hujja ala aw taqulu walla mbiyon law anna unzila alayna alkitabu hade mon wiyoyde sanno jippinoma e amen alkitabu deftere lakunnama min laatatono ahada minhum minen ɓuranno fewde e maɓɓe joni noon hujja ala faqad ja'akum bayyinatun are mon hujja ɓanguɗo min rabbikum ummorade e joom mon are mon wo hudan peewal wa rahmatun ko yurmede wonande dewɗo e mayre faman azlamu ala ɓurɗo tonje noon mimman kazzaba wonande on pennuɗo bi ayatillahi ayaji Allah wa sadafa ɗurni anha ga ayaji ɗe Allah wi sanajzi alladhina min jobɓen yastifuna ɓe ganduɗa ene ɗurno an ayatina ga ayaji amen min jobɓe su al azabi bonɗum lefte bima kanu sabu koɓe laati yastifuna ɓe paddo hal yanzurun Allah wi ɓeɗo ɓe paddaki kamɓe fennuɓe ɓe pandaki illa an ta'tiyahumul malaikatu so wana malaikaji ngara mabɓe ene tama ruhuji mabɓe aw ya'tiya rabbuka walla yamirore joome ara anani dey masalan lepte Allah ngara mabɓe aw ya'tiya ba'du ayati rabbika ay ya'tiya rabbuka Allah wana kañum aw ya'tiya azabu rabbika azabu o itta rabbuka o lomti ay mudafun ilayhi on ɗon gonnoɗo mudafun ilayhi on ɗon wattaɗo wonti fa'ida aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya azabu rabbika o wonti fa'il azabu o itta Allah kay arata wadda ko lepte aw ya'tiya azabu rabbika walla lepte joome ngara aha aw ya'tiya ba'du walla ara yoga ayati rabbika mandeji joome hol ɗum darga maleji darga ngara o imandeji darga noon ko sappo dajjali koye mandeji darga jeeya daaba jalto woni ridde yimɓe o koye mandeji darga jeeya mutirde leydi to ɓuri woɗɗude funnange koye maleji darga jeeya mutirde ɓurde woɗɗude to banggue hirnange leydi ɗum koye mandeji darga jeeya o wi mutirde kadi leydi kadi moɗa yimɓe e jaziratul arabe dunde arabeɓe curki yalta nangue fuɗere hirnangue ya juuje e ma juuje en jalta isa tello jeygol ara ridde yimɓe sogga ɗumen fewde yawmal qiyamati ko ni darga way so ɗum waɗi ganda feere boni rasulu sallallahu alayhi wa sallam o meeɗi wiide o wi atadruna ayna tadhabu hadha sams o wi oɗon gandi ngeeɗo nangue to yahata ida gharabat so tawi nge wirnima qalu allahu wa rasuluhu a'lamu ɓe mbi Allah e nelaɗo mum ɓuuri andude taala nelaɗo wiɓe inna ha ngenangue so tawi nge wirnima tadhabu nge yahata ko ila mustaqarriha to ñiɓirde magge to noon ko tahtal arshi ɓe nge woni ɗo ton nge yahata fatakhirru sajidatan nge fukko e ngo sujjani Allah fala tazalu kazalika honi tan nge waɗata ñande kala hatta yuqalu laha ha ñalawma goto ara Allah wiyane nge irtafi'i farji'i min haythu ji'ta ummoroto gardunoɗa ɗo fatusbiha dali'atan min matla'iha tenge arduno ko funnange nge rutto toon nge ummoro toon wa hakada kulla yawmin gila nyalawma manange taga ha nyalawma yawmal qiyamati ko ni nge waɗata fa idha arada Allahu an yattali'aha min maghribiha
so tawi Allah non muuyi fuɗirdege bange hirnange habasa hange o dumbange kange nange nge fataqulu nge wonay wiide ya rabbi joomam inna masiri ba'idun to giwrannomi to de ene wod ene wodduno kay kono ko ton giwranno nge meɗani tampude hande noon nge kañgene nge wiya Allah to giwranmi to de ene woɗɗi de Allah wi ene woɗɗi nge wiya eyyi fayaqulu laha Allah wiyanage ittali'i min haysu gharabti ay ɗo punnoɗa ɗo ummoro ɗon ɗo mutirnoɗa ɗo ummoro ɗon faqala annasu ya rasulallah yimɓe ɓe keɓɓiti mbi nelaɗo Allah halli zalika min ayatin ɗum ene jogii mande no yimɓe gandirta faqala ayatu tilka leyla an taɗula qadra salasa layalin o wi mande on ɗon jamma o jutgol muɗum tolnoto koye jammaji tati fodde jammaji tati tawa en pinani eɗen ɗani fayastayqizu alladhina yakhshawna rabbahum be ganduɗa ene kuli Allah ɓen kam gummoto fayusalluna gona e julde summa yaqduna salatahum gona yobde waktuji mumen ene juula ɓen kam pina tan gummo wallaylu makanahu tawa jamma one woni ɗo wonno tawa dirtani ɓe dutto kadi ɓe lelo ɓe ɗano ha ɓoya kadi ɓe gummo ɓe ndewa Allah kadi tawa jamma one nokku mum kamɓe noon julɓe ɓe ɓe paama wonko jogori wadde alhaali mawɗude jogori feññude fa ida asbahu so tawi ɓe pinoyi ɗala alayhim ɗulu'u shamsi hankanti nangue ngue leela fudde fa baynama hum dayo kamɓe yimɓe ɓe yantaziruna ha ɓe pini eɓe pandi nangue ida ɗala'at alayhim min qibalil maghribi ha nangue ngue fuɗira e maɓɓe to banggue hirnangue ɓe ummoro banggue hirnangue eɓe daara nangue ngue kañum e lewru deggodirta ɗi gonda e nokku goto so nangue e lewru kawri jamma noon ñalama noon bone waɗat nangue ngue e lewru ndu ene poɗodira nangue ne fooɗa lewru ne fooɗa nangue way kono ɓakkere ɓalere kurum noon wayata hankanti yimɓe ɓe kula Allah wi ñande hen so waɗi la yanfa'u nafsun imanuha ñande hen nafata fittanu so tawi gomɗini Allah ma lam takun amanata min qablu tawde kay ndu gomɗinano ko adi tawde ko adi no fittanu ndu gomɗinano so ndu gomɗini he ñande hen ala ko nafata kala mo wonano julɗo ko adine nangue fuɗirte hirnangue so gomɗini Allah ñande hen nafatama lam takun amanata min qablu tawde kay ndu gomɗinano ko adi ala ɗum kam la yanfa'u nafsun imanuha aw kasabat fi imaniha khayran walla ko ndu gonɗinno ko so ndu faggitaki hen moƴƴere so ndu golli ko moƴƴi caggal ɗum windetaki kala mo gollano ko moƴƴi ko adi hay sa jaɓino Allah tawde ko adide nangue fuɗirte hirnangue a jaɓananoka ala ko dañoɗa e jaam hay hunde a windananoka hay dara caggal ɗum sa golli ko moƴƴi ni windetaki ko zéro wonata ɗum noon sirani o wi mandeji darga ko ɗum ɗo ɗum koye mandeji darga jeeya o wi ɗo nangue ngue wirnotoɗo jaajeki ɗo nangue ngue wirnotoɗo nelaɗo sallah sallam wi ene yarane duuɓi capanɗe jeeɗiɗi jaajeki tan Allah tagui ɗon yawma khalaqa as-samawati wal arda Allah ngal ɗon damal ene wiyata damal tuubu buya ko damal tuubu buya ngal ɗon damal jaajeki maggal ene yarane duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ñalawma ma Allah tagi asaman tagi leydi ñande hen ngal taga maftuhan li tawbati e ngal udditina tawbu buya la yughlabu hatta tudla ussamsu minhu o wi kangal ngal soketani so wona ñande nangue ummori ɗon warada anna min al asradi l idami ene jeeya e maaleji darga ɓurɗi mawnude ɗulu ussamsi min maghribiha nangue fuɗirde hirnangue wa khuruju dabbatil ardi daaba o yalta kala noon ko adi hen ganda gongi nan caggal so daaba o adi nangue nana fudiri hirnangue joni jiya so nangue fudiri hirnangue ganda daaba nanat ko wari hen fof moƴƴani gongel moƴƴani warada sabihata ɗaɗu samsi min maghribiha o wi subaka mo nangue fudirta hirnangue on ene wattide e leñol nelaɗo Allah he baaɗi e bamɗi tugue ñande hen yimɓeɓe ko noon mbayata wo tuɗu wat dawawin defte bindetenoɗe moƴƴereji fof
fof taggete woto jafful aqlam kudi bindannoɗi moƴƴere jornete la yuzadu fi hasanatin wala yunqasu min sayyi'atin so tawi wonko gussunoɗa wonko bonnunoɗa ala ko ɓeydete ala ko ustete e ko bonnunoɗa hay hunde so wonko bannoɗa ko moƴƴine kay ala ko ustete naydal ko gollunoɗa ko moƴƴere ɗum nan ɗon ustata ko hankkandi ɓeydata ko bannoɗa ko boni nan ɗon ustata ko ɓeydata ko wala yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu nafata fittanu nyande hen ko gonɗinno Allah tawde du gonɗinano ko adi aw kasabar fi imani hen khairan so wonko ni gollino kadi moƴƴere nyande hen tay ko nyande hen nafata wiyama nange nge ene doga e fuɗɗirde mum ha ñalamo mo mbiɗeno ara nange yemi ñaago Allah e mboɗo yiɗi artude Allah haɗange yaltude fodde jammaji tati andata ɗum noon ko seeɗa o wi andata nange nge leeli fudde woni jammaji tati ko seeɗa e yimɓe ɓen ko hum ahlul awradi ko wirdannoɓe mo wirdatano fof ko ɓocconde somde ñande hen wonata ɗanota ha jammaji tati timma tawa anda sikko ko ñalama goto ɗaaɗi nde wonno wawa andude ko wirdannoɓe ne ganda ɗiɗo jammaji de wonko kewi jamma o juuti no fewi koy o jamma juuti no fewi koy wirdannoɓe ne ganda ɗum wa ahlul qur'ani rowninoɓe qur'ana kadi ene ganda ɗum fa yunada ba'duhum ba'dan kamɓe wirdannoɓe e kamɓe jangannoɓe qur'ana ɓe yoga mabɓe noddodira e yoga fayeji tami una fi masajidihim ɓe ndento yaata jamaji mabɓe bitta darru'i wal bukai ɓe ndenta toon eɓe lorlikinoɗo Allah eɓe goya wo suraki eɓe kaaca fodde jamma o ha timma Allah nela jibrilu to nangue e lewru Allah wiya nangue e lewru inna rabba ta'ala ya'murukuma an tarji'a ila magharibi kuba Allah yamiri on yo on duttoɗo mutirno ɗon ɗo on sahaa ɗi puɗira ɗon ɗi ngara kanji ɗiɗi ɗi ngala leer Allah wiyaɗi jibrilu wiyaɗi hande noon on jogota ko leer ala nuuru annore ala e moɗon on sahaa nangue woya lewru woya sabu hulde yawmal qiyamati e sabu hulde mayde andi nangue ne maaya lewru no maaya kala ko taga kay maayat wona nangue koko taga ala sago maaya lewru maayat nangue maayat on sahaa ɗi kula ɗum ɗi gona e wayde ɗi puɗa nangue e lewru fuɗa ɗi ƴellito to banggue hirnangue yimɓe ne ndaara tan ene lorlikino ene gone jumaji ene lorlikino tan huuɗaɓe welsidiɓe ɓe ene ɗaani tinani wonko kewi tan ha jeynowo yeyna wiya inna baba tawbati qad ughliqa damal tuubu be koye sokama nangue e lewru ƴellitima ɗo puɗirno ɓe gardi hirnangue yimɓe gona e darde ha jiiya masalan nangue e lewru ene ɓawli ene mbi kurum cikkata ko ɓakke ɓaleje eɗi jaaha haɗi keɓa hakkude asaman teri jibrilu ara tawaɗi ɗon ittaɗi ruttaɗi kadi nanga e gallaɗi majji ruttaɗi ɗi mutoya hankanti bone waɗ ɗum woni Allah wi wo jumi as-samsu wal qamar yawma idin ayna al mafaru ñande hen so ɗum waɗi woto dogirde to paaɗa ala to paaɗa enen bone waɗat tan a faami ɗon ay ɗi ƴellito kono geloɗi ɗiɗi so cindodirama no mbaɗata ni on kanti noon yimɓe wonɓe aduna heɓe ngulla wa tadhalul ummahatu an awladiha kala joginoɗo ɓinguel tokocel werlo ɓinguel mum yejjita yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at Allah wino anani wa tadau kullu zati hamlin hamlaha kala gonnoɗo reedu ñen hen bosa moƴƴuɓe ɓe hisɓe ɓe ɓen kam so goyi ñande hen wonko nafata fasigueɓe fujjaru en so goyi ala ko nafata ɓe goyata ko nimsa so nangue ari hay heewi hakkude noon on sa mbiɗe rutte woni bone waɗa hankkadi Allahu akbar jiya hankanti yimɓe rewɓe worɓe ay noon bamɗi mbaɗata ni no gorba e jarla mbaddata ni noon debbo e gorko mbattata waddude ene jaaha e beddaji a tinata tan debbo ene yaha e bedda tan ha gorko waɗɗo so ummima tan gorko gaɗɗe kadi yana hen kadi jokka tinniɓe ɓe no so ngari mbiyata ko i on gabborɗa kay seeɗa min dañaɗo min dewi ka ɓen goni tinniɓe ɓe kay kam ko jokkuɓe tan wata Allah tawnu en ɗiɗon ñalawmaji wadde tawede ɗin ɓuuri moƴƴude wata Allah tawnu en
qul wiɓe intaziru pandoɗe ɗeɗo gueɗe Allah wi innano minen Muhammadu wi innano minen muntaziruna ko min fandiɓe inna alladhina so tawi ko ɓen farraqu serdunoɓe dinahum diine mumen wa kanu laati shi'an ene mbaɗi pelle ene mbiya ko ɗum ɗo ɓeɗo mbiya ko ɗum ɗo Allah wi an Muhammadu lasta minhum fi shay'in ala e ko anani lasta minhum ala taake mabɓe fi shay'in huude hay huude a wonananima e mabɓe hay goto mabɓe a jeyaka innama amruhum ay alhaali mabɓe hasbore mabɓe e ñawoje mabɓe ilallahi koto Allah summa yunabbihum ma Allah habruɓe to lakara bima kanu koɓe laatino yafaluna eɓe golla anani de man jaa bil hasanati kala mo ardi e gollal moƴƴal kala mo ardi e konngol moƴƴol falahu asru amsaliha omo jogii 10 yeru mum kala baɗɗo ko moƴƴi gueɗel gotel Allah yomma gueɗe 10 ko famɗi fof ma a heɓ ɗum kam kala baɗɗo ko moƴƴi gotel Allah yomma 10 moƴƴi ɗum koko famɗi ko heewi ko ala ɗo haaɗi e mbi waaji gooto jiyaɗo Allah o umminoma nokku makko omo juuroyo ceernajo ceerno o ene wawi taw ko ceerno makko omo salminiya ɗum kanko noon ko Diallo o yettete omo fayto ceerno makko omo juuroyo ɗum kanko Diallo o o witti jiyaɗo Allah goɗɗo onne ene nani aya o omo nani Allah wi man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha Allah wi kala ñamluɗomi gotel mi yoɓa ɗum 10 ko Allah goto ɗum dagani oɗo riba Allah goto dagani ñamlamo gotel o yomma 10 Allah goto ɗum dagani kala mo wona Allah ɗum dagaki sa ñamli gotel ko gotel tan joɓeta gasi Allah noon sa ñamli ɗum gotel yomma 10 ne dagani ma ñama kanko noon o nani aya o omo yiɗi jarribade mo omo jogino ujunnaje ɗo ujunere omo jogino ujunere o hawre Diallo o wi to paaɗa o wi mboɗo salminoya ceerno goto nan to ene wiye kaariyel mboɗo juuroyo ɗum o wi nawanamo ndeɗo ujunere mbiyamo mboɗo ñaaguimo duwaw kanko Diallo o namdi waaji o ujunnaji 10 o ñamluno ko ujunnaji 10 o ñamluno tawa ndekere de ceerno o ñamluno ko ujunnaje 10 ko ceerno o ñamluno ujunere kañum ñamluno ceerno mo juuroyto on wonmo hokki ujunere on wonmo rokki ujunere joni noon kanko ceernajo o woni koye ƴewndade aya o Diallo o ummine juuroyomo wirti jiyaɗo Allah itti ujunnaje 10 wi nawanami ceerno o totta ɗum mboɗo juuromo kanko Diallo o heɓɓiti waɗa andimo o wi mi meeɗa yiidemo mi meeɗa nandemo so wona hannde kono noon no jiiru no kalduɗa ni tan o weeli kam tottanamimo ujunnaje 10 ɗe mboɗo ñaaguimo duwaw kanko Diallo o yaw wirnoyi o itti hen 3 o joñi heddi 7 nde o yetti ceernajo o salmini haaɗo sadi haaƴi o wi min de ko garanmi ko won jiyaɗo Allah mo pottumi to itti ujunnaje 7 totti kam yomi totti ene juuroma ene ñaaguima duwaw ceernajo heeɓi ujunnaje 7 jogi e jungo mum ha ɓooyi limi tawi ko 7 o wi ala mi jeeyaɗi o wi ala ko an kay wallahi o wi ko an je o wi ala mi jeeya saabu min ne ñamlumi Allah nde ñamlumi ɗum ko ujunere Allah noon so yoɓami yoɓatami ko 10 Allah wino ko man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha a gadduɗo moƴƴere fof gotel kay Allah yoɓa ɗum ko 10 imi ñamli Allah kay gotel kay yoɓatami ko 10 7 mi jeeya ƴeewoy goɗɗo o wi ceerno so tawi ko Allah wonno eyyi ko an jeeyi ko 10 o tottimi kay en tati noon komi joññoɗo ɗum ga tan ma taw miɗon kuni jiitude poosé tan on ko Diallo aha o wi noon man jaa bil hasanati kala mo arde konngol moƴƴol falahu asru amsaliha omo jogii 10 yeru mum wa man jaa bis sayyiati kala mo arde bonande wotere fala yujza illa mislaha Allah ko moƴƴode o wi sa waɗi ko moƴƴi o yomma gotel moƴƴi o yomma 10 sa waɗi gotel bongel o yomma gotel bongel tan o wawno ka yeddema gotel 10 bonɗi kadi wana kono Allah ko moƴƴo omo jiɗi neɗɗo on kamɓe la yuzlamuna ɓe gustantake jobdiji maɓɓe hay huude Allah wi qul wiɓe innani no
min an Muhammadu haalan yimɓe ɓe mbiyaɓe innani no min hadani rabbi joomam kam fewni kam ila siraɗin fewde laawol mustaqimin poccigol holngol laawol diinan diine mo ganduɗa qayyiman e fo pocciɗo millata ibrahima laawol baba ibrahima hanifan ene oñi gaga laabi pop wama kana ibrahima laatanoki munal mushrikine koye heferet ɓulwiɓe inna salati juuldam nde juulanmi nde wo nusuki e dewam Allah ɗe ko jahanmi hajjuji ko wa mahayay e gurdamam pop wa mamati e maydam fo lillahi ko Allah jeyi ko ndewanmi Allah ko e ko kajjanmi ko e ko nguurmi ko e so mayde yonti fof ko Allah lillahi ko Allah rabbil alamin jeyɗo binde la sharika lahu dendidiɗo alanamo e ɗum ko kanko goto wa bi zalika oɗo tawhid umirtu jamirami yomi wat wa anano min awwalal muslimina arawande julɓe fof min woni awwalul muslimina min woni arwande julɓe e ngol ɗo leñol ɓul wiɓe a gayrallahi beele koko wona Allah abghi rabban ɗaɓɓanmi deweteɗo koko wona Allah ɗaɓɓanmi deweteɗo min mi ɗaɓɓata deweteɗo so wona Allah o huwa Allah o rabbu jeyɗo kañum woni jeyɗo kulli shay'in kala hunde wala taksibu kullu nafsin faggitta ko kala fittade to bakkat illa alayha so wona winde e dow makko kala ko golluɗa koye ma wartata aha wala taziru fittanu kay ronota ko wasiratun bakkat wisra fittanu ukhra wondu hay fittanu woturu ronata ko bakkat fittanu wondu ɗum kay goto fof ronanto hoore mum ko neɗɗo o woni bande fof ko neɗɗo o yinma fof o wawa ronanadema bakkat kam ɗum kam a dañata ɗum summa ila rabbikum ko fewde jommon marji'ukum woni ruttorde mon so on duttimo fa yunabbi'ukum haalana on bima kuntum ko laatino non fihi mum takhtalifuna oɗon luurondiɗon huwa alladhi kanko woni on ja'alakum ɗo on khala'ifa onon goni lomtiɓe fi anani lomtodiroɓe al ardi e leydi he onon goni lomtotoɓe e leydi he ɓe jaaha ɓe ngara ɓeɗo jaaha ɓe lomto ɗumen enen ne wona ke lomtiɓe enen ne ke en lomteteɓe aha ken yahoɓe kay woɗɓe ngar wara fa Allah wi min woni ɓamtuɗo ba'dakum yoga won fawga ba'din dow yoga darajatin darajuji ɓeɗo mi hokka ɗumen jawdi ɓe mi waɗa ɗumen wasɓe ne piyene ɓe tuufeje ɓeɗo mi waɗa ɗumen alɗuɓe ɓeɗo mi waɗa ɗumen wasɓe ne donnono ɓe sakuji ene ƴeŋtinana ɓe masalan anani de tonoji simo Allah wi ko min waɗi noon wal jaahi walla martaba Allah wi min ɓurni ɓeɗo e dow ɓeɗo li yabluwakum Allah wi waɗirini ko ha o jarribo on fima atakum ko rokki on ko beele feeña hen ɗoftiɗo e goofowo Allah inna rabbaka joome sari'ul iqabi kanko woni jawɗo leftugol liman asahu wonande gofɗomo wa innahu kanko Allah la ghafurun kanko woni jaafotoɗo julɓe rahimun jurmotoɗo ɗumen suratul a'raf simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun aaje ɗe ko temeɗɗe ɗiɗi e aayeji jeegom bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewnde huftidinde julɓe hefere ɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewnde heerinde ko julɓe jeeyi ɗum ko lahara alif lam mim sad Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika Allah andi muyande mu e ɗeɗo karfeje haza nde deftere kitabun ko deftere unzila ilayka jippina e ma an Muhammad fala yakun hoto laato fi sadrika e beccal ma hoto won hen harajun bittene minhu e yettinde ko wone mayre ko haysa huli e pennuma koto ɗum ha yettintan Allah wiinde jippori ko li tunzira bele jertinira bihi e mayre wa zikra kana wa'zu kono ko lil mu'minina wonande gonɗinɓe Allah ɓul wiɓe ittabi'u ndewe ma unzila ilaykum ko jippina fewde mon min rabbikum ummarade jommon wala tattabi'u hoto ndewe min dunihi ko wona Allah awliya'a ɓe oɗon ɗofto oɗon jogirɗe e mabɓe ko ɓe oɗon ɗofto e gofol Allah qalilan famɗi ma ha woro ene famɗi ma tazakkaruna ko mbaccortoɗon wa kam heewi min qaryatin wuro ahalakana ha ngo min kalki ɗum heewi wuro ngo min kalki ɗum fa ja'aha are wuro ngo ba'suna lefte amen bayatan jamma ene ɗaani lefte ngare mumen kalki aw hum walla kañum en qa'iluna ene ñallini ñalawma ene ɗaani lefte masalan ñene mumen kono nde lefte ɗe ngari nde fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin sadaqallahu al-azim fatiha salatul fatihi